kali be bisima wol ko wuro heso wala ko hesgi hinde wuro ko wa hinde bo hinde fof ko gedal kessal ngal gedal kessal non kala negal yaha ngal yaada won ko ngal yaada negal waawo yettinde faandare de hande jojji ko yen gandu hande men tagal le gandu den hanki men hande yen gandu hande men mbaawen andude do nawaten spice ngum meden jangu simawul biidal simawul firti ko hesbitindi wuro hesbitindi wuro non ina yaade e gede tati burde teentude tawde kay ko hesbitindi wuro fewta no moƴƴere ɗum ko adi fof yaadata faandare ko kesɗitinta ko paama ko ngannda hoto ɗum nawanma e ko so ɗum nayima holko ɗum rokkanma ton yaadata e kasantagal wawde liggade taw ala ko ɗamini hen so wona ko heɓi hen so wona ko tawi ɗum hen yaadat e muñal sabu kala ko hesɗema so yiɗi waylude jikku mo gonnoɗa ɗo ko gonnoɗa e dow mum on ɗon jikku noon ko ɓuri tengtude men enen hande ko jojje men mbole ɓiranna darde ne mbiyaten yen darande ko holnden kadi holɗo puɗɗortoɗen holɗo natirten en mbi enen fof yen dara mbaɗen katantagal men gondude noon e communication woni haaldude kaalden jaaden liggodoɗen kadi kala ko neɗɗo o nani yo andu o natti jeyde kanko goto woni ko wuro ngo fof jeeyi ko fedde nde fof jeeyi walla ko wuro ngo fof jeeyi firti wadde kala ko nani o foti ko yettinde yimɓeɓe o foti yettinde ɗumen ko mbiɗen fandare fandare firti ko andude ngal gollal walla ɗaminade ngal gollal so tawi allah yettiningal min de fandirimi hen ko dañde ɗum ɗo wadde enen fandirɗen ɗeɗo golle simawol soɗe jettima so allah jaaɓi ko mboolo yo ɓamto ha goto basal yalta mboolo fof ɗum ko fandare meɗen en ɗeɗo golle fandare men hande ko enen fof ko nangodirdi rewde gollal he hangal yettinani en fandare nde ɓe jiiɗe men nde saabu kamɓe ko nden fandare ɓe jogui tagui wiide ko nden fandare ɓe jogui en jii koreto woni ko en jii ko woni kore ko en jii nema gondotono jaraniɓe kamɓe ɗaccude ɗum arde ɗo te ala koɓe ɗaminini haydara ɓe gari ɗo ina wuuli ina heewi buuɓi ina heewi ala fof ko ala kono ɗum fof ɓe muñi holkoɓe tagui ɓe muñji ko ha fandare meɗen yetto te kadi ganden ndeɗo fandare hande mbolo biran koye guure e Sénégal ɓuuri wattude yiten caggal nde ɓeɗo nde ɓe gari ɓe naati ɗo saabu enen fof eɗen gandi ɓe diwani tan ɓe gari wonko addi wadde ko laamu Sénégal naaniɓe ɗo ɓe cuɓima e guure nayyi ɗe ɓe cuɓima mbolo biran wadde mbiyen Sénégal fof nana ƴeewa mbolo biran ɓe ƴewata fof ɗen guite noon ɗe Sénégal ƴeewata ɗen guite ɗe région ƴeewata ɗen guite ɗe arrondissement ƴeewata ɗen guite ɗe département ƴeewata ɗen guite ɗe commune aji ɗi ƴeewata enen e koye meɗen en pooti wattude haqqillaji meɗen ƴeewtoɗen golle meɗen e ɗen golle hande en ñagaki Allah yo Allah suur kono so wonno wayiti tan ɓe kaɓɓat baga son maɓɓe ɓe jaa ɓe ɗaccide hen e nga numma kono enen wona ɗum woni fandare nde fandare nde ko wadde réussir fandare nde ko gollade ha tengti noon oɗo message ko sukaɓe e rewɓe mawɓe ko dusoɓe ina jiiɗi yeeyede so noddama ne jiiɗi yeeyede kono noon ko enen jeeyi sukaɓe jeeyi e rewɓe jeeyi oɗo message nangodiren kaalden jaaden jiiden yummo jiiden baaba ala ko wawi serdude mbool ken gootu kadi teskoɗen koɓe puɗɗi gollanade en ɓe gari ɓe puɗɗima wadde ɗo oɗo centre no waji o wino nane koɓe mbaɗi leydi mumen oɗo centre ala ko ala hen ina waɗi élevage mo o wi o ina waɗi saluji kebleteɗi yimɓe ɗi o wiiɗi ina waɗi ala ko ala e centre he wadde koɓe mbaɗi to ko ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbaɗini en guesa nane o wi hen no ɓe puɗɗiri ko hectare feccel enen o fuɗɗiri ko temedere e hectare uji nayyi ɓe puɗɗiri e meɗen